Toɓɓe mawɗe kabaruji ɗi e oɗo subaka aljuma labɗo laɓaɗo balɗe 19 e lewru jeegom ɓuuro walla mbiyen juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko ɓuuri hen tengtude koto leydi Niger paɗen kono koɓe 11 siwileɓe ɗiɗo e konum ko e kuliyankoɓe nogas e ɗiɗo ɗum woni limore mayɓe ngu janngu waɗugo hanki alkamisa subaka law toon to aéroport international bo Niamey lamorde nde ko hooreɓe Niger jaati nantini ɗiɗo kabaruji kuliyankoɓe senim andini kañumenne hanki ko kamɓe jaati mbaɗi ngu janngu leyɗe kewɗe e yeru Benin e Algérie kolli mette mabɓe e ngu janngu waɗugo toon alkamisa to Mali kam kono nguno tuma sabade mayde siwileɓe jeeɗiɗo altine faltiɗo to ombori hakkudere leydi ndi e nder diwal Douentza e nder cimtol kono Mali jaati nantini warde fodde jeeɗiyankoɓe 10 e dow pellanɗe tati ɓe bonni kadi kaake kewɗi jeeɗiyankoɓe ɓe lumbirde Dormoz nden udditi Amérique kadi nantini udditugol nangere boowal nambiyen boowe laaɗe Iran ɗen ɗe eɓɓoje goni batteje arane caggal kaldigal sifangal hakkude dawlaji dentuɗe Amérique e Iran tedduɓe bisimilla on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ɗo e dow haalirde RFI Fulfulde Niger ko famde foof konu koɓe 11 e civil en ɗiɗo mbarama e janngu kesungu jeeɗiyankoɓe sikka mbaɗi to boowal laaɗe diwoje to ñame lamorgo leydi ndi e wiide jagorgal halfinagal nden ka leydi Niger ngu janngu ngu jeeɗiyankoɓe senim andini hanki ko kañumen jaati mbaɗi janngu ngu waɗi ko lebbi jeegom caggal nde fedde wiyetede ta islamique waɗu noon janngu wanguni e nder nde nokkure ha joni keroɗen Abdoulaye Diallo hanki alkamisa subaka waɗnoɓe janngu ngu won hen ina ɓornino comci waddi pettoje ɓen etinoma nadde e nder boowal laaɗe diwoje mo ñame kono jaabowol jawgol ngol konunkoɓe ɓe mbaɗi ngol haaɗi wat boniyankoɓe jinima hewtude ka aéroport e wiide kimtol ngol jagorgal halfinangal nden ka leydi ndi ɓaññini ka télévision leydi ndi hanki kikiɗe e nder ngol cimtol ardiɓe leydi ndi tuumi France e addude ballal mum faade ɓe innitiri mercenaire ɓe waɗuɓe ngu janngu tolno janngu ngu umorade e nde eɓɓande ɓe kuliyankoɓe ko konunkoɓe 11 wara e siwiɓe ɗiɗo tawi hen nayo gañima kono kadi nogay e ɗiɗo waɗi boniyankoɓe fawa jungo ko ɓuri nogay tuumaɓe biyol jagorgal halfinangal nden ka leydi ndi tintingal wonde golle timmuɗe konunkoɓe na jokki ado hiɓe andinde deƴere arti e on nokku ha tenti noon e fuɗɗitagol ya garta banggue weeyo e siftinde e darodo lewru goɓuru nde hitande ɗo janngu waɗano e dow aéroport mo ñame e nokku ɗo konu ngu woni ɗo fodde waktuji kewɗi e nder haare tidde nde konu Niger e goldiɓe mum risnaɓe dartini leyɗe kewɗe kolli mette majje e ngu janngu waɗugo hanki to aéroport mo ñame hanki alkamisa eɗen no tawa leydi Algérie e ndi Benin ɓe ɗe kolli ballal mabɓe fewde e Niger to Mali kono leydi ndi ana tuma warde ko fotino civil en jeeɗiɗo e bomboje ɗe laana diwo ko weddi altine faltiɗo e nder commune ombori diwal Douentza hakkudere Mali e on saaha noon kono Mali waɗi hollitol andinde wari ko fotino jeeɗiyankoɓe 10 e pellanɗe tati bonni kadi kaaki kewɗi jeeɗiyankoɓe ɓe